famille mille problèmes findini ɗaninoɓe atri majjunoɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaɗiɓe famille mille problèmes bonni kotigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money. Abdurrahman? Edo sukabe serabe mono kono dole jeli sernive woto wadamne biddi dam woto wadamne O kam mani won Abdurrahman? E an kalden kakkum na tisbar so taksan noddinam ceera ndarɗa ɗo haɗo wurndire. Je wonto? Va bien. Algay malam. Algay malam ma ko jam. Ko kala ma woni. Ko jam bo. Jora fewon. Jooru rek. Ko jam bo. Sona weltata. A jarama yalla yo moƴƴere. Gila natim ɗo e galle ha faati joni. A darni ɗo ñalawma a darni kam ɗo jam. Haydara meɗa muuse kam ɗo e galle. Gila no wolo socié o jomma yalti galle o. Ay. Madame Ndiyam. Non, ça va. Ça va. Ay. Hay sa haali inde jongoma tan won taw dañi o soño o laabani attiri hakkille ma. Allah seedi si wonan tan wutin waɗɗo violation domicile ma en mbaddu ko booni tawam less. Gila Allah yaltinima ɗo e galle hanki jamma o yeehi o yaade bone makko mi yetti Allah mi weltima ko ɗum tan noddirmam a jarama yalla yo moƴƴere gila naade e galle a dari ñalawma a dari jamma o yeehi o yaade bone makko Allah jarama o jarama annene a jarama anen ko ɗum tan noddirmam wona haydara. Allahu akbar. Abdurrahman? Ana siwa human? Aɗa ɓuuco? Ko jangde man e nafma? Wona an winoɗo Allah wi la tahra fi zina. Woto ɓada. Wi ani woto mem. An kam ɓuucoɗa. Ti Abdurrahman min ko hawimi fof e ma. Hono mbaɗɗa? Hoɗo ndewɗa? Ha Sofia takkema ha woni ɓuucadema. Ene gandirmi ni Sofia. Ene Sofia tiri ni hoore. Ene hersirma ni. A jaram no fewi yalla yo moƴƴere ko darnoɗa kam ɗo o yeehi tan o yaade bone makko ɗum tan noddirmam wona haydara. Fatima, de rien. Min kala ko mbaɗanmami c'est gratuit. Mais wonade selli kay. Ça va. Joni mbeɗa mi yalde suuda manen. Leydi kam wonde caɗele par ce que yeeso ngo laaɓa.
hali so wonde probléme mofta ɗum ko nder ɓernde makko o watta partagé mukko han sa woni neɗɗo moƴƴa ha ɓutti a yewat mayde de ndeysaan kon ko Fatima yurmini yo o mun welto sabu jongo mo ko yalti gallo te o anda jongo mo ko yalti pour ne murne en artire ɗo oɗon jour de mamayɗo kecci yalte o galle te Fatima ndeysaan elle est innocente komin yurmi o ɓiɗɗo Abdourahmane so neɗɗo ina yiilo saay mi jaggoma te Boukary mi ɓooyi ɗum haalande Boukary noon Boukary ina sali kono min somi yitere saay meɗa anni eyyo ay ɗo ko ɗo ponɗa idora Amadou an kam mawɗo haɗani boobo beele funti ha heeɓe ko boobo mbiɗa de o ko ceemeede o wona boobo joni Amadou ayde min komi ballano ɗum saabu Allah ɗum haɗimi daw ɗe balɗe fof koye programme ma goni hay hannde ɗum haɗimi daw miɗa yiilo ne keɓi ɗum hakkille mum mi humana mi seera keɓa debbo ma kono ɓayde ko kiram namɗa hen Allah jarama ja min mami sooɗen ha laaɓa tos ko saabu Allah tan mbaɗani kono ɓayde noon jiruɗa ala probléme non arga e joni hakkude ma Allah tan hakkude ma Allah e juuluma haɗani ka joni sa humini tiisa baala homo yeri ceerata hakkude ma Allah tan enen tan e jiidigal hakkude min ey kay wona ka namni aysi dewgal humama ha seedeji kooti arnoɓe kooti ha dewgal suydi yeyi balɗe ɗiɗi balɗe tati Abdourahmane ko ɗum bayal haɗano oto naat toon balɗe ɗiɗen taten sirani mbeɗa andi mo gondunomi o Abdourahmane oto waɗ tawi ko ballal kay wonde ballal haaƴ kono ballal hammoɗa fof Abdourahmane ƴewtin hoore ma Amadou an ɓuuri andu min e bayal min jiida kono ɓayde no ɗum way yon goppu ha dewgal huma si dewgal ngal humama jewten ha pamodiren ala ɗo kay joni ko enen tan goni ɗo kadi heɗen mbawi famadirde min meɗe jaaɓe famadiri haalnam tan Amadou yon goppu ha dewgal huma so ngal humama jewten ha piɓen pamodiren kasi ala adda Abdourahmane ci min Sofia mbeɗa lijjide probléme aji janani taw probléme nan ɗo hucciteyam ni tawi mino kam Abdourahmane jogor tan ko resdemi min mbalde suudu wotoru mino e makko o wona joom gallam tawi mbiɗon Amadou kam holno waɗira réagir oh my god mbeɗa andi kam nde yanki mayɓe ɗiɗo jaltat ɗo woni Amadou e Fatima min naati laawol Samba Lakara de no wawi teeroye jaam no wawi teeroye bone ala no waɗa tan mbiɗon onon dewgal ne jari ɗum Fatima, ça va? Ça va. Ça va bien. Sofia ko gonduɗa Fatima haydara wonde Sofia on ko gonduɗa Sofia minen ma gonduɗa e galle mbeɗa anduma neɗɗo so dañi ko muusi ɗum a waɗa partagé yimɓeɓe minen ma ko Allah waddi hen min kala ko muusi kam ɗo e suuram ɗo ko an diranami haala te so yesam ɓowli ko an addoro yiide kaala an ko tagi an so dañi hunde no muusma a wawa haalande yimɓe walla mbadda partagé yam han Fatima mi so wonde noon tan mi haalni pourtant haydara wondande ok aɗa wonde wonde a sali tan haalde yeeso wona lettere men ni jangge ha ɗum ko gonduɗa
Fatima comme commentaire alhamdulillah andu ne jari wadde ni wala anda neɗɗo so wiyama no humane hankadi kala ko wonno yeeso foti change mais ƴeew abdourahmane tawmi ina marɓe ndiɗe sofia ayi hinede sofia nde reewi ko wecce abdourahmane hani fafti allah ne seedi o yari hakkille sofia ha laaɓi tos ay sofia hani hay dara natta hoore mum so wona abdourahmane min kam ko ɗum jiimi amadou saabu allah e nelaɗo mum lawƴi hoore ma nde guittaka mbaɗɗa e hakkille makko ay neɗɗo kala ko waɗe hakkille mum billahi wallahi hay sa yeehi jama ko ɗum jeeyata an abdourahmani wona neɗɗo bonɗo an abdourahmani ko kellifaɗo sika yeehi noon haɗa yaaha aɗa yuynitoyo ɗum walla haɗa ƴeewa haɗa miijo e makko boni ko ɗum tan jeeyata an ina wawi boom tawɗa ɗum ina werda de wallahi ne wawi tawɗa ɗum ina jooɗi sujade mo no werda bouke e min nande kalngal ala am tam nantane kangaɗo kayanne ni joni no wimami yiide yeteta gona wiide ko birdanno min ñande jour boukari ari noon haɗani hano parent uji am ini resta kam de mi wonde ma moos mi min fof moosat mi yaltina ñijam de e poɗɗa weltade nde ko beelam mana yiɗam Fatima wona mi yiɗamo de e to jeeya to woni hen France Amérique hol toon Côte d'Ivoire hol toon to woni Fatima ko ɗo e Dakar o jeeya ɗum kay waɗa alhamdulillah ɓeydi ko welɗo inde de Abdourahmane o wiye kokora Abdourahmane ɗum kay ɓeydi ko welɗe alhamdulillah rabbil alamin gaw yettude allah ɗum te waɗani taw si fof suuɗi hen pe Fatima ko Abdourahmane gonɗo ɗo e galle Abdourahmane ɗum woni petit de Abdourahmane woni gonɗo ɗo kanko wimani human ma seigneur ya allah banda Abdourahmane wuro Fatima réaction oɗo mo joguiɗa min e hooram noon dartat kam de o réaction joguinoɗo koni hulɓini koy jewtini jewtinani taw allah ko moƴƴo efte min somi haalnima ko tiiɗe am tan wonɗo konnoɗa a yiiru kam kaayi walla a naniri kam kaayi walla ko ɗum mi arat min ma haalna ko tiiɗimi bukari gona haɗa kam fijiri ay ɗum waɗata men ma ɓaas kelle ha mayde ɗo naftuma tolnaji toon de mi haalna tolnimomi toon min so mbeɗa ma haalan haajama heɗitomi gokkami respect ganda kadi somi ani ko an tintami bukari yurmemi ta yurma komi noon mbaradiren tan poftoɗen ala ay ɗum kay joni mi yii ko jiimi ko mi haalnima kay jaɓ caggal ɗum mi jippin ɗum ha less e après yo mbi ɗum an kam mbaɗɗa ko an debbo nanema fiili an ɗum kam hon ɗum yaari ni o wimi non haɗa andi cukalel ngel est ce que Sofia cukalel beeli ngel beeli mi wawna ngel hooram ha so wonani ɗum wata kon naggam o woni ha ɓe kuman ey sokku sokku Amadou a yaawi noon te ay ɗo ɗo gonɗa aɗa andi jogori bonnude gueɗe ɗe ƴeew ko ɗum ɗo noon bayal haalatno an kurko o ala e sago beela ɗum waɗe gongira e gongo ha ɗum deeƴa hakkille mum mbawen ɗum dañ kono so ɗum waɗama pour mewle ɗum waɗama gueɗon toksoñ o faami ko punta teeɗo ko ɗon ndewa toon mbason ɗum aduna e laakara anne Amadou an kam an min cikkumi hoorema nde noon wayi ni laaɓ ko noon gandal magal wayi hoye bodi an hay so hendu ari weɗa ko ponnoɗa ko miijo ɗum de woni lumbe ha yooli ɗum lumbe ha yooli woni ɗo de ɗum jeewa ko jaltinolma toon yo allah hawrima hen kisol wino ha garono fof mi haala ɗum bonnuɓe min jogui mi joguiɗo bonnuɓe mo mi foti haalan ɗum bonnuɓe ono miñom gorko ko humante ah bon mi wima noon nenam nene ara e lawol he janggo wendo ko inchallah so wurmi seeɗi mi yaami jaɓɓiyam kanko miiɗabam ɓe emin jaaha jeerno min jaami ceegi e valise jomaji so jeyani kam noon ganda ko toon woni somi paari mi duusamo galle kawami oya woni hen toon inchallah mbaɗa duwaw noon ɓe golno komi jagode ah Fatima gollo kam mara ma ya yangue mami ya yangue en tant que owlo socié jongo ma yalti gallo yeeyi an kadi ɓeere men deeji bukari nan ɗo e jungo mon mi yaha mi atta inchallah jaɓi Fatima o kiram ala joni kam ɓeere men deeji Fatima aɗani heeɗi de mi yamoɗa préparé mi joni kam mata ma artit ima hakkille matti hakkillam kay eyi moƴƴi ɗum mbiya yooli ho ɗum an wona ɗum ko kaya haale kaya deƴƴe an kam noon probléme ma kam ko hen tan hakkille ma fixi mais a foti siftorde noon min nene
kumalam ngal adi kum poɗɗo humande jongoma kay te kumal ngal ɓallima ala e sagu noon enen kam aɗa andi galle men o waɗata ko famɗi ko mbaɗɗen fof koko mawni ala ɗo ñeeña heddoto e Afrique wambaɓe dagan wambaɓe wiide cingoji lawɓe taƴƴi aɗa andi hono wiyete awluɓe ɓe ganduɗa kadi ɓeni ɓulal yo yottot noon yoɓe koɓe aroɓe joni ala e sago ƴeewen kolce ɗe ƴeewa hen nagge moƴƴe kolce nawa daral jeeya gaddana min ne waɗa poosilam ñande ñalande ñeñɓe ɓe kala hen gulluɗo mi daña ko cukkirimi kundugel mum Bukari waɗi ana yejjiti enen koye rendaɓe ɗiɗon nayyi an kay a dañi sens min jaɓdi kam yo hen hirsu ngaari kam ñammina yimɓe ɗum kay yunimani ngal basal tan kay yune galle he Sofia men jaw ko gonduɗa Sofia hay tan mo wondande Sofia guila hanki mi yiyani mara kom nanguno tan toute la journée ɗum tawi mi arani salminde Sofia aɗa wawi finde galle he guila subaka ha hiirata a yiyani a arani salminde min jew yaafo mi yaafima gueɗe lambande lam mine yawtanda men andi min ko awon sihila somi fini mi yiyanima mi yewete mbeɗa yaha nder len ñiri balli gisene sini ñamde ñiri balli gisene sini ñamde wona jondi kala muɗe a waɗi komi sikkano nayi ɗiɗo soronoɓe ngari en jeeyi ɗi en kirsi ɗi e kalten Amade, te won kalten, non wati yejje ko humre man ɗen gubbeɗen haala kode te ko ɓooyi koko ubbitto rullo yanɗo dow meɗen andi ko woni gotel ngel yoni te an jongom ko jiɗɗon jongom ok jaran ha hirsan gaɗe a laaɓama ɗum a andi ɗum on gondi ni wano rono bagage mu tan aɗa jaran yimɓen gabbo hen jahan garta an ko haala kalta an ɗo ɗo mbiɗa ɗo jofde ke rendude kadi ɗum taki kala haaju mo ganduɗa ko haaju galle o comme poɗɗo fawade nder jofde heɓe réglé he en okkam komi jeeje portable am galle Amadou eyo an kay ko probléme ma tan kono probléme neɗɗo kam so haalama tan cowtoɗa kono en certata sinno ko wuli bubata buyere jaɓetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli bubata ko sambiretake fawe ka bufenɗo woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni jasele woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woto waɗam ni ñiri mbalɗi gitele sini ñamde ceerno mi yino yo jewtu jew garam han ko yon jewtu par ce que ko heewi rewi ɗo te annen haɗa laaɓa ka toñɗumi kono minne mi rewi ɓerdam ha toñcimami te mbiɗa anndi ka debbo moƴƴo ka debbo bawɗo muñal te mbiɗa yannaki ka debbo jiɗɗumi par ce que muñini kam ko heewi hande noon garnomi yaafade ganda min kadi kala ko jagganamami mi yaafimama bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin Abdourahmane mi ñaagima sabi Allah tan kalna kam min to jooɗimi ɗo mi wonani hoyɗude jeew artir hakkille ma a wonani hoyɗude ko min Abdourahmane kalta alhamdulillah jango de wiyo monal mi andi jango yettoro ɗo ko juuɗi fof mo yettoro subahlo
so heƴi en mi jaɓimo bon maris mi ndewro jeere law goto almami nawtuɗoma galle kamen tan kono Fatimata min kay ɗitimi hen jak seeɗa jang wadde an a yejjit Abdourahmane ko humanat Sofia jang te ke en dañoɓe hoɓɓe te galle o kam aɗa andi enen kam en mbatta ko famde yimɓe fof garat te so gari koko poti toppitede bugani ma woppude nena min ta jolfa mami yaw mo duusa ɗum jeere o yaw suuɗi ko foti sodde min gatta galle min ɓoyta toon so min duggi tan min gattade galle yangue ko kumal tan watte jeew jiɗɓe garta hakkille ma ganda ko ay ko kewno ko ɗo fof yo en gas gubben ñaaguimami ko gueɗel gotel ayde ndewnoɗa ɗo ha ɗum ɗo waɗi woto wonto ɗon rewta ɗum tan ñaaguimami Abdourahmane wallahi mi wonta ɗum wattude sabu an aɗa Abdourahmane komi jumnoto tan timmin an e hoorema aɗa andi yiddeme ma no foti alhamdulillah eyyi ko wona ɗum ko mi yinno kadi jewten seeɗa par ce que mi yinno ko mon Sofia Dieynaba mi namnoma gueɗel gotel an so bama humanino Sofia yaay na aɗen nana kalta ko no fewi babam humano Sofia an hon dañɗa ngon miijo sona mbiɗa jogui miijo mi yongo tan pourtant c'est une bonne idée mi anda hon miijorɗa ɗum déjà babam hay so resino goɗɗo wona Sofia adde nder galle o min toute façon ko woni ko nder galle yo yaltu tan ɗum tan mi anda ƴiɗɗo o ide meke ide moƴƴo woni ɗo yew Sofia yimi ko human ɗum balɗe seeɗa mi seera ɗum benma Amadou wawa heɓ Sofia ko ɗum ɓurum est ce que Fatimata wawa ƴeew neɗɗo goɗɗo tan ɗofta ɗum an ka jogueɗo jangga programme wiyade ko nenande ummi ha Côte d'Ivoire ne ari ene jippo bon maris min param duusa ɗum mi nawa ɗum jeere somin paadi vite vite on va revenir on va pas même digu là-bas ko valise tan min coora somin paadi tan min gattan e ɓayre woni ko noon non joni jinmi ko mbaɗa programme noddita ɗum mbiya ɗum yo hejju law anne kuudoɗa law jahon law lijji toon ko lijji toon ko mbason toon won noon ko ƴettuɗon fof usten ɗon waktuji nogas e place toon mbaɗi noon ko toon ñalla toon wallahi kala ko gonga de tere ni mi ɓoyimo ɗum yidde haalande maro mi suusano tan kono wallahi miijo mon ngo no moƴƴi machallah yallah yettin fandare mi weltima ɗum noon a jarama mi wenaɗum ya eɗen yaa moƴƴi Abdourahmane wara ka hende ko ɗo mbalta ɗum mbaɗa fat joni mi para mi yaha jeere hande ko woni e jeere nde fof coodani mamuña curki keɓa julɓe kurdigal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yib kurdigal wela yara yeso Entre sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo woɗa gawɗu waɗa sammere muñodire jeew Abdourahmane kañ ñanduɗande sundude ah bon ɗi o parfum urat ɗo e hoto lijiɗa o parfum ah a yejjiti kam andi ko jinmi hande ko danno kam e jontan ɗam ɗi fof jimi ko joɓa kam ɗum ñalawma hande o
mi yiɗa haydara ɓuuɓa jeew ɗum tan jiɗɗa ɗum tan jinmi mami yommo ha mi forma hen goɗɗum ah bon min wiman noon an aɗa anndi komi jewnunoɗoma anndi no mbatten adduga sako anndi mbatten a jooɗo Abdourahmane jammo hannde mi yiɗa weeɓo sabu komi jewnunoɗoma piggal musgal jinmi jeew nam ɗum tan jiɗɗa ɗum tan jinmi mi yiɗa goɗɗum hande noon jemmo min ma ha weeta alani ɗoygol ala hande haydara weɓra si nari weɓ tan goppen ƴeew anndi no mbatten ɓurtu laafama ka no wuli Sofia e wonde Abdourahmane min waɗi kam dérangé trop même bandam giɗam sehilam feccere fittano ko mbaɗɗa sentir kadi par ce que onon no min jogui jikku ganduɗa jikku o moƴƴani Ala? aada mono moƴƴani de est ce que aɗa andi ɗum te ko aada mon tan onon tan wayno heddiɓe mbayani ni de an ƴewti kalata wasesta mi haalama non ƴewti dokka kalata falam gasna haalde Non, mi haalama an noon somi gasnani haalde tan waɗa tebbo haalam gatka an ɓuuri andude Abdourahmane wiine resta Sofia ɗum yooten Amadou resnomo seerimo lumbi yo joni hano Allah tottimo goɗɗo ko tagui Abdourahmane ara joni wiine resamo to meeɗa yiide on aada enen fulɓe mbatta ɗe gari yo mawnaɗo resa seera mi yara ala wiyen ƴettide to meeɗa yiide ɗum sinon ko maayi noon mi ñagam ɗum Allah mais o maayani wuurde selli on aada salte tan ko onon tan mbaɗa ɗen guere ijam an kam ha joni a hañtani joni mama jen awa hañtani ɗum gili ɓuuɓani ma en jiɗmin jooɗa won karanma seeɗa foti hañtade gila keccani ma ndi ɓuuɓani hettimi e keccade tan hay heccade an fannomi yew ɗum ko miijimi mi anda sino feewi walla feewani tawi no feewi kalnami so feewani kadi kalnami mi change eyi so wiya ko miijno ɗum rokku 500 000 500 000 ono kam woni ɗo kadi jiɗmi ko fawde e junngo ma fawa e junngo mum tawi no feewi tan kalnami nen an ko feewi tan ganduɗa te ko ɗum tan mbatta machallah a waɗi ko yooɗi ko ni watte debbo sa yiɗi ɗum a teddinat ɗum machallah fat joni joni mi ummo mi ufto ha ɓandam laaɓa mi ñanto tekki ɓurɗo yodde noon mi tello less mi nawanoma haalis te oɗon jogui jikku o moƴƴani so yimɓe kat tan oto keɓɓino haala jom mbiyon piye joomum taw ko mbatton ko moƴƴani jeeya namde e seernaɓe wonɓe bowalɓe taw ɗum ɗon yooɗi he oɗo fijani waɗani cahan waɗani haydara ko komanowo ɗum ko Allah wi noon dewgal no dagui an wadde ka jeje ɗum ɗo ken yewtitnoɓe hen hannala ndirɗen hen pawadirɗen enen foof joni eko tagui hande gartuɗa hen kadi aɗa hibbito hen aɗa duka aɗa wiya yooɗani fewani aada onon mbatta an hokku ko mbiyata ko minen mbaɗata an ɗum ɗo ko Allah inni yo ɗum waɗe jeew ɗum haɗa wawi nawɗo joni jeeha gara est ce que jari ɗum lotade en ɗum hen andi ko gandintumami yaltu hen a fawi juuɗam a waɗi ko yooɗi a faami ay minen rewɓe emin gandi komin poti wadde te emin gandodiri e koye amen an dal yaltu hen tan Allah jarama a jarama ko ni watte machallah joni noon haalama ndiɗo keccari kam mi wayrini gila miɗon jombajji an ha joni ka jombajo di an ha joni ka jombajo haali gol par ce que jamma hanki o ñombay ngo arti machallah ɗum ma ɗum haram bom jeew so harani tan mi fewnanma goɗɗo kadi an ko jiɗɗa fo yo won jam moƴƴi wadde yettaf maɗi gila ɓuuɓani
jomi pari hen mi soori hen jungam go ha laabi cer wallahi mo ji mo ngoyɗo mbatton ngo wona ko ono mbaɗi ɗum jooɗen ndaaren ko ari teppere fof ma jomum yiisu wallahi ko niɓɓiɗata nde ƴiwonde niɓɓiɗata nde so renaki joni nde wamtoɗo de pari hen wippi hen salliga laabi cer mi pari hen mi wippi hen ndiyama laabi cer mi pari haala ka woppi nene jungo mom mo ngattuga karongol ɗum jooɗen ndaaren inchallah jabi nene yeeso men tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni ñiiri mballi gitene sini ñamde ñiiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano